Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kufna mon ketta mon kelanama hayruji ɗiɗi duniya be lahira. Mon goɗon petir Abdul Kadir Abubakar inchallah. To Allah lamiɗo hoddiri mi hollan en video mi warana en video de ne monkirta fotol banongol on giyata IS on balliɗo inchallah nder lawol koyngol inchallah amaray haaje yago télécharge application amaray haaje waɗugo koɗume be koɗume tan ko amari haaje ni connexion ha téléphone maɗa hambe téléphone maɗa bo ɗo mari yite sikana ngam to téléphone ma wala yite wala mani a lardi video ɗo sauko a ekkito nyawata momta ɗo majum aɗo mari haaje téléphone ma mara yite aɗo mari haaje amara connexion nden bo aɗo mari haaje amara email address ngam to email address wala mawtatako shikenan yam hollon newata amutaro majum mataji to abona channel min je fasaha tv ta abone ɗana video ɗo jam mana like ta waɗi like a hosa a partage video ɗo himɓe sappo ko himɓe jowo dede ne a mari dede himɓe ɓe a mari amin maɗa ko gal whatsapp ko facebook ko tiktok ko instagram kala mari himɓe pat a hosa a partage anan ɓe lara video maji kana ɓe nafitoro be video ɗo majum inchallah ngam ta waɗi banni a heɓi mbarjari heɓi mbarjari masalam abone kam useni bandiraɓe en jahami watani video majum ta jite barkatu bana en holi fuɗɗan video en hollan ni on a warata a modifier photo maɗa bana en holli fuɗɗan video majum inchallah de ko en nasta en holla en ɗum latorto a habda abona channel men je fasaha tv a modifier photo maɗa be ko hoyi mana a filmi ha place fere a hosa a wartira sanja place majum a wartira bata ya filmi a studio kanjum on banni a wara a nasta application majji google chrome mais a tabbitina ɗon mari email address ta wala email address wala no chrome maɗa huwira a nasti nder google chrome sai a wara a nasta babal waɗugo recherche haɗo a nasti haɗo sai a hosa a winda background remove background nda ɗum ɗo remove background from image miɗo windanan ha sera video majum ta nasti sai a wara a nasta haɗo ni a wara close to sai a wara a nasta upload image haɗo ha je blel ɗo ta nasti ha ton to shikenan sai a wara a tefa photo ha je a mari haje a modifier a tefa photo maɗa ni an kam je a yiɗi a modifier par exemple nda photo ɗo on mi hosi mi yiɗi modifier ta hosi photo sai a hosa wara iya ha dow a yi'an haɗo waɗi don ta yi ha dow man haɗo waɗi don majum ɗo shikenan photo na tawan ngol waran haɗo majum a tawan nda photo majum ngol wari ngol ɗon waɗa kuji ba e tuwalji ni heɓa itta ko woni ha ɓawo photo majum inchallah a tabbitina photo majum bo ɗon mari laaɓe nga photo man ɗon laaɓi sosai to nda jotta on photo an timmini warugo ha ɗo ni ha jonta ni a de'ita munya seɗɗa wona ni connexion maɗa bo ɗo woɗi amma to connexion ma ɗo dérange ɗum fotai ɗum yawane mana réseau ma ɗo woɗi to a lara nda ɗum ittanen ko woni ɓawo meɗen fu ɗum wartiranen normal to a yi'an nda ɗum ittanen ko woni ɓawo to ne watta modifier ɗo ta yiɗi a angstiran banni nga ya mumta photo magal ego maimako je a ittata ngam mumtugo photo irada je en hollino ha graphic designer to shikenan sai wara nasta haɗo ngam waɗugo data angstiran haɗo ha kungel inani to a inini hokkete banni tawaru dow je ɗo dow je premier a iyata sai shikenan photo nasti téléphone maɗa malla bo a yiɗi a modifier wata background je fottani ma ɓawo sai wara mema haɗo ta mema ɗo sai wara select image afwan na select image ba a nasta haɗo color waddante couleur ji fere fere couleur ji amin pat a tawan wati ha photo ha ɓawo photo mako a yi'an na alari couleur majum ne sanji to foti bo a wara nasta haɗo ta nasti haɗo ta mari background maɗa je a mari ha nder téléphone wara nasta please ɗo a hosa background je a mari haje ta marai background bo background ɗon jur haɗo je ɓe accani en je application majum sai a hosa tefa je a mari haje réseau meɗen mamma kangam ma ngaɗo dérange wane a yi'an ɗum wurtinan ma background ji ɗuɗɗi banni to ɗum wurtinama background banni sai a suɓa je a mari haje par exemple nda je ɗo background man woɗi sosai on lari to sai ta yiɗi bo a hosan a sanja a waɗa fere par exemple nda je ɗo bo to a sanja ni je a mari haje ni ɗum montane normally dede je a mari haje to je ɗo fottani sai a hosa waɗa downloading ha ɗo ko a iya ha scrollel sappigal lesɗo
shikenan sara mi to jippirimi ɗo shikenan foto an nastan telefon maɗa ayiyan nda foto an nasti a nasti galeri mani a tawan nda foto majum ɗum bana ni shikenan foto an monti nder de'itare be hakkilo ma ɗo wali wala saɗirma hunde fere on kofnama on gettama on gilanama hairuji ɗuɗɗi bana en bolwi tawan yita on abona ha chaine meɗen je fasaha tv on ɓiɗana video ɗo like mana j'aime on hosa on partage on ɓe fere bo ndara ɓe nafitoro be video majum inchallah. Assalamu alaikum, siwte jam.